on calminama yeeɓiyankoɓe a yawo Piindi TV sukay mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woni yo jaam kisi Allah gona men en garta yewtere men gande men ɓaleɓe a yewtere men gande men ɓaleɓe hande ɗo e Piindi TV kamerawo ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall hande en goɗɗoyta sababude eɗen dañi koɗo mo ganduɗa ko musidɗo ko miñiraɗo kadi ko denɗiraɗo kala ko neɗɗo ɓooye nande ma meeɗi yiide ɗum nanala men makko no mawnuno cikkannoɗen ni ko sa yii mataw inde nde o foti kono ñiwoni saabu aɗa andi inde nanala no mawna kono wona ɗum ko barke e gandal o ko miñi men wiyete ko Thierno Abdoulaye Sow Thierno Abdoulaye Sow jeeya koɗo diwan ndar ɗo saaha min ga ɗon ɗo hedde Ngalel namnoɗa mbiyeɗa Thierno Abdoulaye ko ɗo ñalli saaha jaaha Mbundum Baras saaha jaaha banggue goɗɗo wona neɗɗo bamnoɗo hebde no fewi ko ande kadi Allah holdiri gangal makko ɗo e Piindi TV dendi Thierno Abdoulaye Sow ko wadde foof mi mbima bisimilla ma calmina yeeɓiyankoɓe Piindi TV. Bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah alhamdulillahi walabdulillah hasbunallahu wa ni'mal wakil ni'mal mawla wa ni'mal nasir caggal en jettiɗen Allah en julɗen annila sallllahu alayhi wa sallam amin calmin koreji amen fulɓe ɓe gannat ɗo hoore maɓɓe ketto Piindi TV aɓen jiya Piindi TV hamin ɗumen torno Allah alwana ɗumen jaam a kisal amin amin caggal ɗum haminma calmin an kaw Abou hamin ma bisma hamin ma min beltimama a toñgal ngal ɓe jahama bandiraɓe jowdunaɓe ko bandiraɓe fof ko jeeji fulɓe goni ɗon ha yettiɗo mbinomi joni ɗo ha sawañ en ha nokkuji mbaɗi noon ko nokkuji mbaɗɗi fayida no fewi noon mbasen lelde Thierno Abdoulaye Sow ko adi foof an hande namdotomami ko dille nananmi ɗe e haala ko nananmi ko holto jangguɗa caggal jettum Allah mbeɗa ma wi rek min nen dañmi duuɓi 5 nde mi jeeyi leydi wotiri winede Mauritanie toon janggannomi alquran jiknaɗam gorko nawi kam toon waɗi toon duuɓi 7 holton e Mauritanie leydi village goto biteɗo Matamulana hen a capital o ko ɗum 265 kilométre ladde nde ala courant nde ala ndigui tumuranke toon min janggi alquran hamin deni ɗum alhamdulillah fulɓe tan gon toon walla ko sabalɓe fulɓe sabalɓe koddi toon waɗi toon fulɓe waɗi toon seɓɓe aduna fof min toon ɗo Amérique ɗo ha tout ɓen toon yimɓe ko jersodir a yiya neɗɗo immo France ar neɗɗo immo pala dentalal aduna kawri toon wallahi to min gon Allah waɗi hamin deni alquran min kibbiti leydi amen Sénégal namin gari Sénégal noon Allah waɗi tami ɗon e jikkanaɗam gorko o wi kam yomi wondamo duuɓi 1 janggin kam Gannde ɓaleɓe kanko jibinma kake jibin kam gondum amu duuɓi 1 ha Allah waɗi wonko janggin kam wonko nden men alhamdulillah gimmimi ɗon jeyma Maroc janggi toon duuɓi 1 dorimi artu Sénégal noon neɗɗo Sénégal guel nden ha gandi ka joni tan aɗa yaha nodde aɗa yaha aɗa arta kono aɗa dañani ɗeɗo gotel haɗande jamano kam joni guilɗen ha joni yimɓe nodduma sa jaaha Afrique du Sud sa jaaha ɗo ha Bamako jaaha ɗo Burkinabe yimɓe noddat partout haɗumen yiya haɗumen ƴeewoy saabu minen comme yimɓe ganduɗo hoorema Allah waɗi amen kala mbiyaɗo achhadu an la ilaha illallah wa achhadu anna mouhammadan rasulullah ka Abou mamin jaah min jawnanma haaji ma te sa ari inchallah ama yi hay simi wi neɗɗo ganduɗo hoorema mun jogi ganduɗo hoorema mi ala ɗum hay mam yiyat to ko mam yilloy ɗum han ka Abou simɓande haɗa jogui han gueɗel ma ala guel mam ar waɗ feere ham dañgal ama a yawta hay goto ɗum koye gandal jeeya jogonnumi ko wiide to jangguɗa sa gani hoto ndewɗa kono a haali ɗo puɗɗiɗa hewde ɗo puɗɗiɗa ɗannade a waɗi Mauritanie a waɗi Maroc ko nandi hen e saaha wonde namdinomi ɗo sawañ ɗo saabu sawañ ko gueɗe baɗɗe fayida nawnomi toon militaire en mawɓe hande généraux ji ko toon kebleteno guila 62 63 ha 64 nde jaami wittoyde toon wonde aynamami ɗon kono en jiidirani wayde Mbundum Basna ko nandi hen joni so garti to banggue golle to banggue sifaji beele wonko mbawɗa to banggue ƴewgal hol sifaji ƴewgal joguiɗa beele ko ƴewgal banggue course jawɗa walla kadi banggue fina tawaɗo hutoro ɗum joni min ƴewgal mbiɗa jogui ƴew 3 mbaɗam tati goo mbaɗanmi ko l'istikhara o nela sallallah alih w sallam waɗanno
fami deuxième mer wat balngal ndiyam jawngal ndiyam troisième mer tim list rambali o beɗon wat holen ko ɓuɗɗa hoolal so haaju jaañi walla yimɓe jaakoyma e ma wiyama min ƴeewi min donki min naatiga min jaltiga min donki ƴeewen ceerno Abdoulaye Sow hollen ko kewɗa hutade ɗen ƴeewle min tegi ƴeewgal lisde ngal simma ngal ƴewni sakkam leldi indi yayma duuɓi ma kalanɗa kam si Allah jaɓi si wayi nin wa anno ha kala ko jimi hen mamma haalan so wawi arnol minen garal ɓuran amen so ari noon so ari a jooɗoto mi jooɗo tottuma lisde mbaɗa a hulukma ɗumen guktam ɗo ko joɗɗa mamma haalan kala ko jimi haalanma te mamma holla lawol ɗo ko ndewta ha Allah waɗanma ko cohluɗa ko te ko wallu listihara noon heɗum ɗum waldete sa fini tutta ɗum waldete tuttora joom rendez-vous so fini nodduma kalnan ko woni hen to bangal ndiyam noon min nderirat ɗum rek ha ɗum way ko woyi vidéo hay min jeyatama so winma noddi haminma kalan ko woni ko hen ma sikka enen gonno han kiki walla hanki jamma a jaama ɗo fuɗɗima lamde to banggue course o hol sahaji kewɗa ɗum hutade hol haajuji kewɗa hutade course eɗi kewɗa hutade banggue leɗɗe kalɗen joni ɗe bangal leƴƴe kam emin hen dille kewi bangal leƴƴe amin hen dille saabu wi im guinnayi a haalame mi wondin a jikkanaɗam hin kam janggin gandal Balebe kay janggini kam hen kew won leƴƴe hay mbiɗa aɗa hay inde te leƴƴe heɗe kewi bangal barkeeki en teske en belwelke en nammari en ɓokki en haɗe leƴƴe fof ko wonɗe jahata a faami Allah waɗi noon nde gonnomi amu holli kam ni ɗum waɗirte hanngandum te kala jukkuɗo amen ari inchallahu rabbi ma wimna mbaɗa comme ni jiɗirɗa wadde firti ko diwan mo kalɗen joni jowduno faade dara ko nandi hen onon jigna e moon ne jaɓa janguinde on hayso daña duuɓi capanɗe walla duuɓi capanɗe joyyi ayi honite so jiknanma minen jiknat amen so yi ha dañɗa duuɓi joyyi nawam janguinma alquran duuɓi joyyi janggude alquran so arti noon a jooɗat hedde mum janguinma gande ɓaale ganduɗa hoorema bammo janguinno ɗum waɗon ama pour ganda saabu diga arabisa mbitaka diga ɓuuri wel haddedani abi an jeddi diga ɓuuri wel babam jangtim kam a tanam donc onon kuuto ɗum no fewi min kuuɗo ko fewi ɗum tagi jitta ko mawɓe idan mi gimmoto a dongre mi jaaha dongre mi kottoy is haade mi jaaha dongre he ɓe ƴeewata beele dongre nden beele hen moƴƴi ɗum noon ɗum fof min jangi ɗum jeeya sim jeehi gen dogre ƴeewa gande dogre ko moƴƴi sipto jeehi nayi mu en a baali mu en a fof mu en ɓesdoto hay si neɗɗo rewi toon waali toon hay a udditotano hoore ma ɗum taki alhamdulillah wonko Allah resini amen hen wonko taniɓe amen janggin amen hen a won jiknan amen worɓe janggin amen hen eminen jettiɗo Allah min jewani iskal kaɗa mbami tolni rek min tolot Allah ɓeydan amen saabu nela sallallahu alih w sallam ka ɓuuri a yimɓe gonga issa hon wi Allah ko rabbi zidni ilman Allah ɓednam gandal yawta ko mbiyama ko guinnayi rek mi sim sohli gueɗe hay sim andi anal guel jogui mam arama fugguma totta kam guel ɓeydat kono ustoɗa nden e sahade ruggoji goodi ha tengte yolde jellis yimɓe ɗanno koyɗe taƴoɓe ne gonno wawoɓe yimɓe ne gonno kono diwan moon ne joguino paddule onon wonɓe nokkuɓe ɗe kewɗon faddinde neɗɗo o ummoya ha yettoyo tala ko heeɓi ɗum ha ko ɗum saabi hande rewoyde ga taccoɓe no payi motane ɓe yahoɓe laaɗe ne gaddi e fortaji ko nandi hen mawɓe moon ne kewnoji gay koye no niɓinirki ni ko ganduɗa neɗɗo ne wawi ɗum wadde ha tawa yiyaka beele oɗon jangguiɗen gande minen alhamdulillah Allah waɗi taniɓe amen a jikkinaɓe amen comme genre mbiɗa ko wan forote en walla wan probléme aji en ganɗor ma jiɗɗa yaah taw neɗɗo yitama a faami sirro hema alquran hin hen wa jaalna bayna aydihim saddan wa min khalfihim saddan ɗin ay alquran a faami won tani amen jangi wan condi en gueɗe mbawi na itta rek momla aɗa momla yeeso ma walla momla ɓondo ma har wayi rew ni neɗɗo yiyani jaaha golle ma garta neɗɗo yiyani fulɓe noon niɓɓinirki beele ha joni heddi cikkuɗa walla ɗum ɗe wawi ɓorde seeɗa ay to kaw Abou gandal ngal gandal
gandal ngal ɗo ha joni gandal ngal ɗo ha joni min yiɓmani billahi leydi la ilaha illa hu gandal ɗum ɗo ha joni ay ko tani ɓe gaccino ko tey ko yimɓe tey hono wiyete ɓiɓɓe ɓeɗom ayin ha gandal ngal ɗo ha joni ngal yiya ha dig sa jokkodira amen sa ari mamin makkulla ha jiiɗa min dar ɗo ko gonmi jogimi clinique ɗum tagi min kala mbo mi liggata aduna ka abo jinɓe ngara am so min ganduno kay min kewde tan no min jima ko ɓooyi ngara am sa ari mamin ma kollu tawi mamin ma ñawdu han jii'a fof jiina hoore ma clinique o joni a yettima leɗɗe batteɗe potuji e mbusuji e pewnteɗi walla ko clinique tan wornone jubbude leɗɗe tan waɗa e bataji na tottira a faami joni sa ari ko mbimam ko guinnayi rek sa ari haɗani sa ari hôpital joni sa ari hôpital hadma waɗ gueɗel waɗi ɓe mbaɗam conseil ham gande kon probléme analyse uji analyse joni minen sa ari amen inchallah somin ma nandidir on ɗon woni toon comme genre komi ko liggoto rek won lekkeɗe wona lekketeɗe fof ɗon ɗum goni kala garɗo amen inchallah mayi ko woni ko toon minen noon ko woni ko toon min kalta ɗum min garat hannde yiyan ɗum hoore mum ɗum ɓuran amen jafata ceerno Abdoulaye Sow mi wurto caggal leydi seeɗa e joga e leyɗele men belani liggade ha tengte leyɗele aduna o ɗo ganduɗa so neɗɗo hokkima hunde so yiyani wiya kono heɓta kaake mum nde jaɗa Maroc nde a janggoyno walla a liggima Maroc e holno liggoɗa so a liggima toon holno liggoɗade caɓa to way min nde jii Maroc mi janggi Allah waɗi mi liggi ko way ko toon sabu mi natat mer jangga rek mi ha waɗa neɗɗo wi kam du'nam wi kam du'nam mi du'anma te ɓuuri hewɓe du'anmi toon rek Allah waɗi ɓe jii ko mbaɗan ɗumen ko haɗa neɗɗo kam si yi rek artat gonga si yi an noon yiyan gonga minen kadi ko Allah wi ko rek ad'uni astajib lakum torɗe kam ɓokka mon ke to mi liggim toon alhamdulillah min baddi toon heew min baddi safal noon ɓuuri waddu safal mi baddi amun gueɗe kewɗe mi liggidiri amu en banggal deedi muusaɗe banggal kosɗe muusaɗe banggal udditare deedi koye muusoje udditare banggal rapeji fof mi liggi ɗum asafal wonen ko bindunomi ɗo ko to banggue noobo kam eɗum tawa noobo eɗum tawa min noobo mi jaggirta ɗum kosɗe mi jaggirta ɗum hoore mi jaggirta ɗum reedu mi jaggirta ɗum liggi min noobo hono jaggiram ɗum ɓernde ma mbaɗam kaf gorko walla debbo jaggude ɓernde no muusi koye mbasi joni ɗi ɓoccitade ma ɓocci ɓernde yiɗat ɓernde yiɗata añat ɓernde yiɗat ɓernde añat donc te mbeɗen liggode jetti tati goo o mamma haala ɗiɗɗem haalantam ɗiɗi goto kallanma goto ɗiɗɗo goɗɗem haalataɗe secret wona fof haalte haalani hade e joni haal goto on tawno am jangguinno kam te ha joni minen liggo te kala mi liggindima ma artu on kam woni salali mouhammad wala ali mouhammad sittin kun ma sittin kun an sittin kun malin birin min tan lettin afidat min afidat an kaari inde debbo inde gorko walla inde debbo nde jes min mi jaggima Allah jaggima malkaji Allah jaggima yalis las noobo hol ɗum mbadda ɗum piɓol daniyol walla piɓol ɓaliyol walla piɓol boɗiyol sipari noon wonɗum haɓɓama ha tiiɗ wonɗum mbaɗam ɗum rewɓe yiwaɓe ne jaltina galleji waɓe yaltinaɓe galleji ɗum noon addat ɗum noon minen noob min mbatta ɗum sabu ɗum wona fijirte minen noob noon min mbatta ɗum ganduɗa hoore ma debbo ma jaliɗo jooɗo walla andi debbo ma o ko jigɗom walla andi debbo ma o siwondi amama gueɗe ma fof peew walla haɗani debbo ma si jooɗima wondama ma fewni ɓesduma ma wondama sabu minen noob wona neɗɗo fof liggotomi ɗum joni fin tan weela wiyene yalta e ma naga ho kella woppa suwaɓe ma woppa ligguey ma tan ya minen noon wax dëgg yàlla noob kam sa ari inchallah ko goto mbimama iskala min mbaɗan mam a mayni hoore ma a haali joni wonko kala ko gueɗe ɗiɗi certuɗe safa e ko wiyete ko joni udditare naggam ina serti a haali joni ɗaɗi en a haali kose ko nandi hen hol façon mo cafrirta façon hol leɗɗe caf e hol rafiɗe par ce que ɗaɗi joni woda hen mbima ko ndiyam siti ɓe mbima ko kadior ɓe mbima ala ko emoyɗata ɗum guita niɓɓiɗoje en koye guloje en an holko ɓuuɗa hen wawde safrude min ɓuurima wawde safrude affaire rab affaire seytane ɗum mbawa sab ɓuuri bona aduna ɗum ko ɗum musiba
ɗum heɗum wawi certain hay ɓurɗa won silama habde seeɗane weeɓande hamde seytan ɗum tagi Allah wi inno wa aduwi wa aduwi wa aduwakum Allah wi seytan ko ɗum gañ mon ɗum noon emi ɗum sefdir aya alquran yimɓe heɓano kula habde seeɗan de walla nadde kalo sabu jomum yalta wona e haalde ko annda aɗa hooli naɗe aɗa hooli habde seeɗan mbeɗa hooli se ari de kala baaɗo won kay se ari inchallah mayi komi ko liggotomo tawi si yehi ma artu seyɗane ne wiye won hen koye wonata won hen mbiye ala ko ladde goni wiye ɗi ko moƴƴi ɗi ko bonɗi ɗi ne tooña ɗi tooñata bel ɗum no woodi hani cheytan hani wimi ginna e ma ful haade ɓe jeeha ba place heɓe toon kottoɓe darat place hono woyi a faami joni affaire cheytan haɗo wawi itta place fof haɗa wawi natta toilette han guitta ɗum toon walla haɗa wawi wonde silma baɗɗum raɓma hen walla hanni kut kay reɓe mbaɗa jaha éclaji ɓe gonto murntaka ɓe naata mumen a faami ko hen heewi ko wayi est ce que so ari hamin gandi ko woni koma rek amin ma hen daran inchallah a jaama yeeɓiyenkoɓe Piindi TV eɗen gonde miñiraɗo to banggue duuɓi Thierno Abdoulaye Sow mo diwan da en jettimo e jarnimama mo konngol woni goho en ɓooyi nanodede makko e wappodede makko kono ko Allah hande Allah hoddiri en joni kono ɗum ko sen gatta e banggue udditade kalɗen joni nde haali hen nane udditade sifaji mum no keewi yimɓeɓe ne jiɗɗum no fewi neɗɗo yiɗi ko udditade yiɗi ko cellal duumengal yiɗi ko sutura yiɗi ko judde balɗe yiɗi ko battane moƴƴe to banggue udditade holko ndenɗa hen an sifaji ɗi mbawɗa hen ayi banggal udditar min meɗɗum liggo ko liggotomi hen gueɗɗiɗ hiɗa wawi won likki ɓokki goo walla won caski haɗan ɓokki ɓokki a ndungu ɗum wiltata ɗum heewa i caski noon a ceeli ɗum wiltata ko caski wiltata kañum caski ɗan ndungu yiɗi ko ceeɗu yiɗi ko ceeɗu min noon o joguimi noon comme meɗɗum liggo ɓokki meɗɗum liggo caski te meɗɗum liggo aya alquran may udditade e udditade nder ismin han min ma waɗan udditade han ka ɓuuri bona aduna jogoɗa gueɗel janggel ngel gas walla kala ɗe garɗa mbiya kaari catnade ma gueɗe ma fof bon minen noon haade min ma uddite min darat gueɗe ma haɓar min lotma loote tati a faami lotgol idiɗo min lotma min lawat ɓon mandu ha laaɓa tos lotangal deuxiéme o min lotma lotgol muslahi lotal troisiéme o noon ɗon gueɗe min mbaɗanma min udditma te so min ma udditi inchallah a mayi e hoore ma a jaama sifaji to banggue udditare bandaɓe hewɓe almuɓe ne goyton wonde no heewi sernaɓe ne mbiya yo sadakuji jaadu hen sadakuji ɗi ne muusa kadi saha sadakuji ɗi totte haalis wasa waɗede haɗen sadak Allah itti ɗum Allah addi ɗum Allah haali ɗum alquran nelaɗo haali ɗum nelaɗo wi sadaqatun taruddul bala a faami te sa mbiya neɗɗo yo yaltin askuji si yaltin wasoɗo yaltin noon ɗum tagi minen kala min kalan yaltin sadkuji wasi yaltin rek min totta ɗum likka amen saabu somin tutti likka amen ɗum naftorta saabu sa ƴewni neɗɗo han jiiɗa min mbiyatma ɗum foti yaltin si foti ɗum yaltin noon min mbi ɗum noon yaltinani ɗum hayso min tutti likka amen jerinta ɗum tagi minen ɓuuri heewa aduna min ɓe liggottomi ɓuurimi heewa aduna heewɓaɓe garta am ha joni saabu ni mbiɗam ɗum e noon mbaɗarata a jarama aɗa andi minen comme min jooɗi ko hakkude sernaɓe almuɓe ɓe kala ko min nani e sernaɓe mbiye almuɓe min kala ko almuɓe mbiye sernaɓe kadi min kalat ɓe kewi woytade hen kamɓe almuɓe ɓe kewi woytade hen no fewi no kalɗen joni ni banggue sadakuji musɗi sadakuji addu caggal muɗum kadi so tawi a totti ceerno hunde ligganimama on puɗɗodima so yeehi ha heeɓi ko heɓanno ko tan natta hebdema e téléphone almudo nodda ha tampa tawa ceerno jabotako hol wasi on panta e sernaɓe noon banggue min ko mbiyama affaire sernuɓe gandal he ngal woodi ɓe yimɓe noddat ɗumen heɓɗumen calo ƴefto ɗum wona ko fewi e adano jomum ne ƴetta no haalde ene weeli sa noddi ceerno keɓa ɗum oɗon kalda ha fawma sa neldi ha heeɓi ko heɓanno ko watta on ko hebdema komi jagguɗo walla ni walla wonma ni bloqué hen saji ɗum mbiyam almuɓe yoɓte mbaɗse saabu wona wolɓe ligganto woɓɓe ligganto so min hana so ari to ko gonimi han har ka wawi noon téléphone tawa heɓta kam taw ko mbaɗmi ko recevoir ɗum heewi a faami sim noon han jaggum temps mamma noddu
walla mammi ledde message mami mamma noddu anne kadi muña mbaɗa seesi sabu ko poɗɗen ko liggi minama ma en continue hen ɗum ligga inchallah ma en timmi ahdi on kono kumpa o kam o welani sabu hay an joni so tawi a neldi ceerno neldi almudo lekki walla aaye almudo heeɓi almudo natti noddudema neldanima ko kaldunon ko welta e neɗɗo o ya andu on almudo hay si neldani ko wi ko ha lekki mukki nafta en jinmi wiide ko ceerno homo so heɓani kalis mo neldi lekki heɓani kalis ene sogi lebde kalis muɗum e ndiɗi so tawi almudo o wiye yo nelde ko muɗum donc almudo ne so tawi neldi kalis almudo ɗi heɓde hay soko lekki muɗum hay soko seeɗa minen honite Allah waɗi hewɓe min jaggidiran ɗumen hay so amin neldani kalis hay min bannat ɗumen saabu Allah wi amal wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi woni hol ɗum woni ballodire ko laaɓi jaggidira kuddugol ko laaɓi kono moƴƴi ɗo eɗen jaadi hen ɗo ko laaɓi kono moƴƴi min noon almuɓe amen ɗum jaggirmi ɗumen ceerno yewta ɗum ko woni koye woɗɗoyde kono mi wawa yaade hami gayna e gane ngal ɗo namdal namla ko fati affaire ngo kono tampini yimɓe no feewi haaloɓe no keewi waɗoɓe no keewi ɓe mbaɗa ñalawma goto ɓe mbaɗa balɗe ɗiɗi ɓe mbaɗa yontere ɓen noon ko yiɗen hay batte mbeɗa ko mbawɗa hen joni affaire ngora hirim ɗo secret je heɗɗo min woni joguimi hen simma ɗum totti goɓiɗa ɗum balɗi tottumami inchallah ama yi in hoorema gongel ngal tuttanma ɗum mbaɗa ɗum a awrema hen te balɗe joyi tottumama yi ko mbimami ko hay on gandanɗa hoorema hay hintinanno hoore mum jabɗa kama konngol 5 minutes 10 minutes ɗum fof netti ɗum yi ɗum hay si ari amen heeɓi ɗum mbawi walla ɗum a jarama yeeɓiyankoɓe Piindi TV ene wayno saaha o gasi kono noon haade ceernaji o waynade en nelda duwaw ɓesgu bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko ceelawe diwan e dowlaji denduɗi Amérique goto yimɓe men mawɗo noddannoɓe Moctar Ali Sy kawɗo le jal toon yo Allah yimamo yafomo hanomo aljanna kadi eɗen gandi ko neɗɗo jinnoɗo ɗeɗo jewta no fewi no fewi no fewi kanko Moctar Ali Sy en calminiɓe kamɓe foof en juurmama ɓe jettiɓe en jettoji ɗiɗo fuɗɗima laɗo haali hol konngol pandata e almuɓe ma hooliɓe ma ɓemin nanata mawɓe rewɓe ma ɗo jaaɗata fof ndewa e ma sahno ɓe mbi kadi a weeɓani yiide ka keɗo ko jaata hoolotoɓe ma ina itta golle mumen ene mbaɗa e juuɗe ma hol konngol wasiyangol pandata e mabɓe caggal ɗum mbeɗa yetta wa Piindi TV fof aɓe yeeɓe wa Piindi TV eyyi min beltamo hen saabu aɓe naw pulago dow te minen kala nawar pulago min jiɗatam ɗum woni amen saabu min kala mbawi wona étranger ɓuuri ko heew heɓe jeeɓam Piindi TV Allah waɗi noon garima moon han Allah waɗi garima moon han terno Allah ɓesdu moon ɓesda juul Allah fof a jarama noon yeeɓiyankoɓe Piindi TV yewtere men ko ɗo haade ñalawma hannde o gonduɗen koye miñumen to banggue duuɓi kono ko gando joɗɗo gandal mo ɓooyde nandemi en jiyani mo kewɗen wappodirde kala sahaji saabu ko noppi koddi ceerno Abdoulaye Sow mo diwan Ndar en jettimo jarnimamamo jettoji ɗi fuɗɗima laɗo haaɗi bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe suɓiɓe yebde Piindi TV ha tengte gande men ɓaleji to caméra ko Djiby Dieng montata ko Ali Fall ko ɗo ka ten ha lawol ngol so Allah lamɗo jaaɓi